joni holto paalen to hoore de digiral ɓamtare fulɓe Ousmane Boye Amadou Aliou noddirteɗo Aliou Beyrel digiral ɓamtare fulɓe ɓiɓɓe fulɓe ɓe ngannduɗa darima dadima gollini leñol ngol ko yiyeto memoto e woni télé meɗen Pinan TV suudan ha Dakar ko fulɓe fondendi tawi ko ɓiɓɓe fulɓe ɓe ngannduɗa e sertude leyɗele sertude konande dari ha on ɗon télé woni Ousmane Boye Amadou Aliou noddirteɗo Aliou Beyrel bisimilla ma hannde holko mbiyata ɓiɓɓe fulɓe holto ndeweten to banggue jangde to banggue kolki ha mbawen ɓamtade eyyi jarama Lappol Seydi Pulago a salminama kadi en calmini dendagal bandiraɓe hettiɓe yewtere nde hettiɓe hirde nde jogorɓe hettiyade nde kadi en calmini dendagal pelle Pulago ɗe ganduɗa ceŋiɗe e baale meɗen WhatsApp nde wonno noon yoga e bandiraɓe ɓeeti ko ɗo ɓe jiitodiri kadi ko ɗo ɓe gollidi yoga e golle kadi mbaɗama e nder ɗiɗo réseau sociaux ji tengti e pelle meɗen nde ɗo WhatsApp ko wona ɗum ko e notade noddanu maɗa ngam e jabade etade jabade namnene namdiɗa enen sen garti hen mbiyeten ko ɓamtare leñol ngol ɓamtare namni ko jangde e golle e hodde leñol so yiɗi ɓamtade yo janggo saabu noon ko anduɓe ko kayen ɗo wata leñol yo gollu ko alɗoɓe e goni suddare leñol alɗoɓe goni kayenne doole leñol ko hodde addata ɗeɗo gueɗe kala so leñol yiɗi ɓamtade e ɓamtorade gandal e golle yo hodda so hoɗi hoddi ko nden hunde nde jogoto doole kala ko jogui doole noon huule herse ƴettane gueɗal e ko wona ɗum koyete sen jiiɗi yaade jaaden e jamanu jaaden e aduna he en jaɓata wahlade en jaɓata waylade jaaden e aduna ono waylorto ni kala aduna ono waylori mbayloɗa jaada e muɗum so aduna ene waylo an wi e waylota ko aduna yahata accuma ɗum noon en calmini bandiraɓe ɓe e kuuɓal en jettiɓe en belti kadi en beltinima e Lappol Seydi Pulago e hono ɗeɗo golle baɗɗe fayida ɗum noon yo Allah wurnu sembena e sellena yo Allah yettin fandade